Okay. Sigoni hii tima bedo e gandal mu ino sanctiona enen kondu wadeten ko mi tori to mjeja be mawbe kati sanctionu bedo engandi go gedal be cernali bubandiyange woni ko sanctioni ko ni no problem futa futa no egiti piwun goto cuudi dim futa jallo hande be ndarde ko jawle woni ton heggitude min alama zurriyaji attinobe yanganade fuuta dumanni fuuta joni ande sa yalmami be buya yata almami jo remo yata wali jo remo wala grand wala no kalis yonko do to woni yurude kalamu laamube laamibe andam dawre ma keferankobe no laamibe hore be andi laamu ngu laamu figangu jattangu sibe mawbe dar ke inni labe no wonde jamfa ko wiete petit politique ko nge ala pular ko jamfa hari non fuuta jallo fo bawdo seda hari ko labe wonno capital e ko wiete capital politique fuuta jallo ngal grand est ce que tay jenti ko pay kuma ko no ko fijinde avant ke merde kamado jenti do sedani ara non arta no e kongol mangol ami habbolan sedani fial mi anda si dande suga di si dino fijude mi anda kon dum miji totoda min halama e jogade hito ko sabu ta woni alma Boubacar woni o mawni so wadi o juuri hito si tawi wonaka e kulol fenande e kattide hito makko ngo no yawa no kilo jeego ma walla jiiɗi ok ko andi ngo nam donc golle amen menen be farbabe ni miñam konko ndalan jentinde sabuna kono mi yewtete kongol namu ko be hana no habude habido eyo be manirabe mabbe mawbe mabbe a hewti e kambe namu ko min alamma ko alhamdulillahi rabbil alamin tungala rewete do sina Allah burna don ko Muhammad e jokkere endange mojje den e himbe men ko du wonno golle mabbe ande se ye gedal ternali ububandiyam gedal sayku be min alamma kompaya nyalande namu ara de min alama beano inna oya nadata ka julirde oyano ya oya kutubata ngara sat misi minnete do si wiama jamfa minna ma par exemple se ngarde bangal politique namu minna ma docteur Saliou Bella komo labe be jamfino men me ngara me inna ma Seydou Balde komo labe o jamfino men wala me ngara men inna ma min hala ma Alpha Boubacar komo labe o jamfino men merci me ngara men hala na magari feƴƴi do me ngara men inna Moutar Diallo ari komo pita kono jamfino men me ngara men inna ba Ousmane komo pita o jamfino men eyo bawuri ande komo pita o jamfike men me hewti dalaba men ina ala jalsen dalaba no lammina Fouta Diallo fo kono be jamfike oui tapote lay bon mamu men ina almami be mamu e mawbe mamu min alamma ari organiser min alamma wadama qur'ana jangama katmul qur'ana wadama mamu be jamfi do min alamma bibbe mabbe ben be duwani janambe namu yawa si fi jamfano yewtede akabeto konnane te yewten kamen ko ngalata no ngande Fouta Diallo namu digo no duwa andintinede wobbe go fi no hebiren hikma ko ande joma gandal en Foutankobe bibbe Fouta wono be jettude ngol kongol ko burla musude fop jaka be no mari ko wawi arde sanctiona hunde nde wotere nde hunde nde nanende accepté tawata miya bibbe Fouta Diallo no ware ka capital kambe be jodo labe wasina ender Guinée be woni be ronka no yala jimano wala no lankine jigo minnuma ka mi anda fimo way non si no hewti en dari en tawi dum do ngi dum fop morde mar ciudi ka marbe kalisi be fottata to ciudi ka marbe gandal e waliyabe Fouta fottata don ciudi rema be Fouta Diallo ko fottata don ciudi min halamma
denda nangal ɓiɓɓe fuutankoɓe fo si ɗum ɗon fof mottodiri tawi min alam ma hajo